Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, on salminaama, on weltanaama, on jarnaama. Haray o yaafoto hannde, haray ko samedi le 19 avril 2025, 11h35 minutes, heure Afrique centrale. Musidɗo mon on. Haray o yaafoto ko min tippini ɗiɗo photoji, mi arta e majji gooto gooto, ko audio gooto mi woni waɗde. Photo arano on ko Alhaji Ousmane Balde Fatako. Photo ɗimmo on ko Elhadj Badru Labe. Photo tammo on ko Elhadj Bano Pita. Photo nayaɓo on ko Général Mamadi Doumbouya. Photo njowaɓo on ko Elhadj Alsene Bari e Alhaji Ibrahima Onatol. Toujours, photo njeegaɓo on fahin ko Elhadj Alsene ka ɓe jooɗi ɗon ka fotayi. Photo njeɗɗaɓo on ko ville Carrefour de Mamou. Photo njeetataɓo on ko Alhaji Mouhammad Cellou Dalein Diallo. Photo njeenayaɓo on wi'uɗen ko Monsieur Aliou Ba, président des modèles. Haray o yaafoto, mi ara ɗo e toɓɓe yogaaje. Parce que ɓe wi'i si coongil ngil adike takkitotooɗo on, haray ko ɗum woni malheur maggil ɗon. Huunde fof huunde, accu haa waɗa yi'aa si yewta, haray ɗa mari dalil, ɗa mari haqiiqa. Fewndo ɗo, sourceuji buy hino hettaade no iwrude partout men hendo. Fii honɗum yo men waawu weeɓitude. Kono tagaaɗo ko o jon hakkil. Yimɓe hiɓe wonda hannde, ɓe wi'a ko kamɓe wondi. Janngo ɓe serta e feereeji. Maa ɗum ko ɓe jonnetee kon ronka yaarude no ɓe haldiri non. Ɗum ɗon wona sabu gunndooji maɓɓe ɗin firto, woɓɓe kadi ƴetta décision finale hannde kadi. Men yeebay on, ɓay on jaɓaali faamondiren. On wi'i ko woni wo ko beru men, beru mon, on janfike men, on trahisi men. A, haray hannde kadi en surrindirta. Ɗum ɗon non mankata e société bonɗo. Ɗum ɗon mankata e huuwondiral bonngal. Ɗum ɗon mankata e leydi bonndi. Yaafoɗon. Ko mojobere kala ka yi'uɗon si fottaama, ko ammen, ammen sertirte, ka woni wo, ka woni ko ni, annde feewaali, moƴƴaali. Annde ko boni kon ton ɓuri ko moƴƴi kon ɗuuɗude. Musidɓe julɓe tedduɓe, attoren Alhaji Ousmane Balde Fatako, en tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on hinno ɓe yaafo, Allah taw hara Allahu yawtani ɓe si ƴettiti ɓe. Ɓe wi'i, vraiment, a anndata hannde no mari valeur haa hannde fuu to ma janngo ara, arda e maleerji mun ɗin. Ko on sumanna anndata e jaka hanki no marno valeur. Jaka hankin hari ko mi komo, mi ƴoƴa. E ka hari miɗo yawiti ka mi wonno ɗon. Hari miɗo yawiti ko mi wondi kon. Hari iɗa hawjani janngo, ko ɗum wi'uɗen tagaaɗo annda ko wirni. Tan hummaakun, embere ka uddituɗaa gite ɗon, ta viisu yeeso, sabu a anndaa no yeeso tun ardata. Wakkilo embere taaqa maaɗa on e tamma on. Ko ko moƴƴi wowletee ɓaawo ma. Hannde Alhaji Ousmane Balde Fatako, ɓiɓɓe Fuuta ɓen no wullude fii mon. Hannde ɓiɓɓe Fuuta ɓen no maapi fii mon. Hannde ɓiɓɓe Fuuta ɓen, wallahi, e hari ɓe anndaali ko honɗum wi'etee faatunde, kono ɓe anndi ko wi'etee kon mayde Baaba Fuuta Jalo. On laaɓu poyi darani ɗon ɓiɓɓe Fulɓe ɓen. On laaɓu poyi muññi ɗon ko jogi ɗon kon fii yo communauté Fulɓe ɓen hettu laawol. Kono ɓe yi'aano, fewndo ɗo ɓe woni yi'ude. Ɓe wi'i, si on tigi ƴettaano keri hun mun kun, o yalti e ley naange ngen, o huɓɓinay lampu hun kun, o yalta, o ɗaɓɓa ko o feƴƴinira jemma. Ko ɗum woni heɓude communauté men on. Heɓugol siga mooɗon, ko Allahu on jogii ko woni yeeso, kono si tawi hara ko woni ko nii sutori, haray annde e maapa fokkitanii pulaaku ngun. Ko Fulɓe Fuuta ɓen jiiɓii kon fewndo ɗo, ko Fulɓe Fuuta ɓen rondii annde kon, ko Fulɓe Fuuta ɓen maapii kon e o saa'i ɗo, e o coordination fewndiiɗo ɗo, e ɓee sage ɓe Fuuta ɗo. Ha, hari Fulɓe Fuuta heɓaali e nde satte nde ɗo ɓaawo laamu Alfa ko wuli kon fow, ko satti kon fow. Hari espoir ji moolanaaɗi no woodi, kono ni, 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 espoir ji ɗin hiɗi saaki, yaafoɗon mi, daro ɗon ka Alhaji Ousmane Balde Fatako. Alhaji Badru Labe, onon kadi hiɗon ton, meɗen sutti on, meɗen anndi fii mooɗon. Arɓe wo ko onon wondi. Hiɗon nootitori communauté fulɓe ɓen. Hiɗon faala ƴettugol teddungal fulɓe ɓen fof watta ka jiifa mon. Min sikkuno ko on imaamu, ko on ardiiɓe juulirde moolanaande e nder région Fuuta Jaloo ɓurɗo mawnude on, Labe, ka tufunde Karamoko Alfa mo Labe. Kono haa hannde e histoire nanaaɗo on, on daraaki ka Pullo Fuuta heɓata jam. Ɗum ɗon ko ko tawɗon ronuɗon, ko ɗum wonɗon soñude. Lorra ko Fuuta Jaloo heɓi kon fop, ila ka awwal, hiɗon yeeso, hiɗon ɓaawo. Ɗum ko teddungal e mon. Mo suusaali o yewtude goonga, o yewtay on fenaande. Ko laamuuji ɗin tun wonɗon tawtude acco yimɓe mon ɓen. Ko yo jiifa mban heewu, waaloɗon e kuɓeeje labaaɗe, e danɗe yeɗɗuɗe, nootoɗon telefonji, wonon ɗon ɗaynon jamaa on, ardoɗon diina kan, hara ko ka kene, kono hara ɗon ɓoylude yimɓe diina kan ka gunndoo. Ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo, hiɗon haɓɓi on fewjay banngal diina kan, hiɗon tampinde dawla on. Parce que ko onon ñoƴƴunoo Elhadj Bano Pita, ko ɓen hikki on ka foto ɗo. Wano ñoƴƴirɗon ɓen ɗon non, vraiment huuruɗon ɓe ko ɓe waɗata kon, tawi ko onon woni ɓe fewjude. Faamin ɗon hiɗon teddini ɓe, kono tawi toujours ko fii no lanciron Fuuta, no anndirano ɗon non e ko tawɗon kon, ko ɗum wonɗon huutorde. Ko ɗum Alhaji Ousmane Balde Fatako salaninoo on, haa onon e Alhaji Alsayne Dalaba siiñoduɗon coalitionji fii déstabilisugol Alhaji Ousmane Balde Fatako, wonde man na hetton place on, tawa hannde kadi ko onon yeeyata ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Marché mon on no gasa, moggo o marché, parce que ko ɗum waɗuno ɗon jama on wowluno ɗum ka début law. Haray mi darano on ɗon, onon kadi e golleeji mon ɗin, on jaaraama. Si ɗum feƴƴi Elhadj Bano Pita, yo Allah on yawtan en o yaafoo ɓe. Hiɗen anndi kamɓe kadi ɓe wakkilino beru maɓɓe on. Naafi o hari espion ɓe ɓen, Alhaji Badru Labe hino moggo maɓɓe. Hiɗen anndi goɗɗo suusataa Alhaji Bano Pita, Alhaji Badru Labe si siifi a yawti, haray fii ma du'ondiraama ka hoore leydi ɗo. Équipeji ɗin fof hiɓe woodi, ɓe haajaaka. Ko ɓe wii kon ko ɗum marsata. Ɓe wii non ko diina ɓe woni fewjande. Kono mawɓe Fuuta ɓen suusataa ɓe. Sabu kamɓe, Alhaji Badru Labe wonaa aru yaha, ko habbo naɓora e façonji ɗin fow. Jama on wowli ko wowli wo, hay serifaaɓe Sagale, mi anndaa piiji ɗin ko honno woniri. Si ɓe lurridii e goɗɗo tun, mawɓe ɓen suusataa ɓe, hiɓe anndi. Wonaa fii ka gunndoo mi wowlude, ko ka kene, terre à terre ɓe waɗata. Kono Elhadj Bano Pita, toujours, wakkilino kañum kadi ɓay yi'uno sonjaaɗi ɗi ɓe naɓi ɗin tan alfa. Hay si tawi hara woni certains ministres harno yi'eede ka maɓɓe nun, e Muttaare en e ɓeya en. Feere alaa, tawi ko maa ɓe ɗumanno, kono ko ñoƴƴi ɓe kon ko Labe iwrunoo ka Elhadj Badru Labe. Si woni ɗum ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, aray ko Colonel Mamadi Doumbouya wonɗen artande fii muɗum. O janfike Lagine, o janfike ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, e nonde cadre ɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, Mamadi Doumbouya woni janforde Fuuta. Mamadi Doumbouya en humpitike sociétéji ɗin, ɓe wii ɓe ƴettantaa mo accord e ko haaldidaa kon e fii golleeji Lagine ɗin, golleeji honɗum suutugol ressource leydi ndi yaltina. Ɓe wii ɓe tanke o waɗaali référendum on, oui ou non, o présenti wonde manna o engagé élection on, o wuyni mo, haray ɓe waawataa mo ƴettande accord, parce que fii honɗum hoolaare alaa e muraadu makko ndun. Ko feƴƴi ɓaawo kon, ɓe wii kamɓe ɓe yi'aali ko o respecti ko o haali kon fow. Yimɓe ɓen no kiñapaa, no ukkaa e kasooji, gooto sustaa wowlude. Haray ko oo ɗoo faalaɗon légitimude. Wallaahi no on ɗoo ne. Si tawi woni on légitimi Mamadi Doumbouya, fulɓe Fuuta Jaloo, on yi'ataa non fewndo ɗo, on faamataa. Aroyay ñande goo ka deƴƴuɗon. Aroyay ka ŋatuɗon hondu haa ndu yalti ƴiiƴan, sabu on finaa, on faamaa, on anndaa ko fewndii, on janngataa fii ko feƴƴi. Haa on wi'i Fuuta faami, hiɗon dogude yahon fii mbuuɗi, on wi'i ko yimɓe miilaaɓe, on hettay wallaahi. Mi anndinay on tun, on bambii juuta koyɗe, on yaadataa haa ka woɗɗi. Nani, oo ɗoo objectif makko on, c'est intense, o vidi banque centrale on fow, fii o vision mo ɓe visi ɗoo, wonde man na yo ɓe katono ɓe légitimora, yo ɓe rew ka ɓe rewata wo, ɓe sooda jamaa on, ɓe hetta yimɓe ɓen, ɓe waɗa référendum on, oui on gaño, e hoore ɗum ɓe organisa électionji ɗin, ɓe ƴetta laamu ngun, hannde kadi ɓe yiltitoo kala neɗɗo tawnooɗo himo tawti ɓe, e hoore tawi ko kaaliseeji ɗin o jokki wonaa kamɓe, ɓe gayna fii makko, ɓe duña, ɓe pottina, ɓe ƴetta ɓe, ɓe faalaa ɓen, tawa gooto sustaa foomude. C'est ça la vérité, yo fulɓe Fuuta Jaloo, Ko ayɓe mon ɓen fewndo bambu ɗon hiɗon ɗaɓɓude kadi sarbeti ko ɓeydon ɓe dattorde moƴƴa. Wakkile on yi'oyay ko men wowlta kon on yi'ata fewndo. Ñande goo o wonoyay deƴƴuɓe wano Muttar Jallo en deƴƴiri non e Bantama Sow en. Si ɗum feƴƴi e hino ɗo Alaji Ibrahima Onatol. Alaji Ibrahima Onatol, hiɗon anndi ko ka Tabital Pulaaku ɓe wonno. Wi'uɗen fonctionnaire ɓe men ɓen, hiɗen mari problème moolanaaɗo. Ko haaju maɓɓe ɓe jokki, ko intérêt maɓɓe ɓe jokki. Alaji Ibrahima Onatol ko kamɓe e fedde Tabital Pulaaku wonduno, kono ɓay woni ɓe yi'i place maɓɓe on, hannde kadi ɓe kuyliti Tabital Pulaaku few, ɓe ari ɓe tawti coordination on, kamɓe e maɓɓe ɓe fewjori nder ton, ɓe wallini ko onno ɓaawo soutenunooɓe ɓe ɓen. Si tawino ɓe fow hara ko joginooɓe vision, annduɓe ko faala ɓe na gasi, jooni mi jaɓi tawtugol ɗon, mi salaaki. Ko Tabital Pulaaku mojobere nden tun sembinnoo lan. Haray mi tawtata on ɗo haananondiren, siñoɗen accord wonen e konngol gootol, on sumanta en faamondiren. Kono ɓe ari ɓe jokki haaju maɓɓe on, ɓe weddi ko heddi kon, tawi relation alaa hannde kadi. Ko ɓe woni Alaji Ibrahima Onatol, enen ka yiltorɗe wo en tawa hino jiiɓi coordination on corrompi ɓe, ɓe faamodi e maɓɓe ɗumanni. Jooni non nder ton kadi faamondiraaka. Men artoyay ɗo men yewta situation ko fewndi fii umra feƴƴuɗo on ɗo, ko hemɓe jonni ɗin biyeeji, ko hemɓe hendinooɗi, woɓɓe goo hendaaki. E maaro ko Baawuri en addi kon ton ka suumaye, e sukkarji addaaɗe ɗen ka coordination ka suumaye. Si Allaahu Lanɗo on jaɓi, si tawi événement Maamun on feƴƴi ɗo ɗen e ɗe balɗe, en aroya yewten ɗum A plus B no humpitorɗen non, e coordination on e gouvernement on ko haa honto faamondiri, e piiji ɗin ko haa honto ɓe woni yaadde. Fop muɗum men hendike ka privéji amen, men renseignaama, hara kadi ko renseignement clair, division on nder ton, haray men weeɓitanaama ko honɗum fewndi e woɓɓe no hendaade, a sikkay manna ɓe alaa ko ɓe ñaama. Menen men sikkuno ko men wallitori Alhaji Alsayni Bari Dalaba, ɓe ardori o coordination, men dari, men wowli haut et fort, men darti ko fii wonde manna meɗen anndi haray ko ɓe insondable, ɓe mari ko ɓe ñaama, ɓe mari ko ɓe feƴƴinira, haaju maɓɓe alaa e korompeede. Ko ɗum waɗi men tawti, men huli tawtugol tampuɓe ɓen, fii honɗum ta laamu ngun manipiluɓe ɓe wowa ko ɓe wowa, ɓe jaɓa ko ɓe wowa yiwde. Kono si coordination woni jaɓoowo saaku 100 maaro, gaaroowo bateau maaro, coordination woni jaɓayɓe billet fii yaadu umra, coordination woni jaɓayɓe sukkar fii suumaye, ɓe ronka wi'ude ƴettee ɗum naɓon awa Fuuta sennditanon miskin. Kamɓe ɓe woni jaɓayɓe siga koye dokkal hoy ɗo. Hikko yeeso kadi e piiji ɗin e fii golleeji goo no nder ton buy jooni. Haray alaa ko Fuuta Jaloo wowla, sinaa Fuuta Jaloo heɓi échec total mo waawataa wowlude. Vraiment, manipulation njano e jiiɓaare moolanaande. Haray ko kañum ɓe mawɓe men jooɗii ɗo fewndo ɗo, kamɓe ardii échec mo Fuuta Jaloo on heɓi on fewndo ɗo e banngal Alhaji Alsayni Daraba e groupe mum on, hari Fuuta heɓaali siga o problème. Yo Allahu subhanahu wa taala sortu en e nambara huccituɗon. Mamou, ville Carrefour, haray on jaaraama. Onon kadi, on hewtii ka on sikkanooka. Haray ɗo, men anndi janfanteeɓe ɓen no heewi hay e hakkunde amen, wi'uɓe no walliti Alhaji Sellu, wi'uɓe no ɓaawo Alhaji Sellu, hino darodi e fulɓe ɓen, wi'uɓe ko ɗuma. Meɗen anndi on alaa yaltitude dow wowlon. On weeɓitaaki tawo, kono men heɓii source wonde manna on jaɓii mbuuɗi Mamadi Doumbouya ɗin on ñaami. Hannde kadi hiɗon faamini hiɗon wondi e parti UFDG on, hiɗon faamini hiɗon gollande Fuuta Jaloo, tawata ko e hoore fenaande wonɗon. Kala ko waɗi yaltay. Yo on anndu woɓɓe goo hiɗon wondi ton ko aynugol ɗon ɓe woni. On tawti fewndo ɗo on buy hiɗon peraade yahugol Mamou, tawdoye, mi anndaa si ko le 23 maa le 24, ɗum ɗon ko onon anndi ton, mi tefa hay date e ñalaande. Kono men humpitike, petel tun wonde manna ko 250 millions jonna. Hoore Fello ko valeur de 200 et quelques millions kadi naɓaa ton, ɗin ɗon senndaama hakkunde jaɓooɓe ngeenaari ɓen e jonnooɓe ɓen, ɗum ko teddungal e mon. Berle ɗen kadi ka ɗe waɗaa ɗon fow, berle ɗen goɗɗe ko e responsable ɓe wonaa ɓe huuwondireede, planifié waɗa meɗen habbaade haa si woni waɗi feƴƴi, men aroya men pointa on, on fow moɗon enna en golle ɗe waɗɗon ɗen e ko faamin ɗon kon hiɗon wonda tawi on aldaaka. Hiɗon suuɗi, kono on suuɗaaki. Men hollay on, men anndi golle mon ɗen. Mamou wakkile, hari on ɗuuɗaaka tooñireede ɗi piiji. Kono fewndo ɗo ɗen ni, programme on, on jiiɓike, on ɓuri Fuuta Jaloo fow. Ɗum ko teddungal e mon, men artoyay, men laava on A plus B, yimɓe jiiɓiɓe ɓen, men senndindiray guɓe e conndi. Alhaji Sellu Dalen Jallo, onon kadi men yewta on. Fii ko fewndi kon, awa, si tawi hiɗon jogitino alir, fewndo ɗo, avant nu, mo 80%, fewndo ɗo hiɗon duwa jogaade 1000%, pardon, 100%. Parce que fii on ɗum jiiɓaare nden nde ɗuuɗi, si on jogitaaki courage e détermination, Vraiment fewndo ɗo ko mbuuɗi wona funseede. Fewndo ɗo hoolaare alaa e leydi ndin, alaa e yimɓe leydi ndin, alaa e ɓe wonduɗon ɓen kadi. Fewndo ɗo ko hakkunde men e Joomiraaɗo on, kono on waɗay effort moolanaaɗo, rewon ka duwa reweede ton, hara on hulaali ɓiɗɗo gorko o riskay, o riskay, surtout si kadi piiji ɗo. Neɗɗo mo riskata ko heewi kon, ko heewi kon kara han o hettirta ko o hettata kon hakkunde bandi on, parce que ko bandi jogii leydi Lagine ndin. Nunɗal e peewal ɓe anndaa rewata moggo maɓɓe. Ko maa riskon, riskon ngurndan mon ɗan. Ko nun wiireten jooni. Riskon kala ko waɗoton fii on sorto, Allahu subhanahu wa ta'ala no wondi e meɗen. Insha Allahu ta'ala, menen men tawtata o équipe ɗo, ɗi mbuuɗi ko en tan. Ko ñiiri sagginaandi ndi, ndi jippoto jooni. Si Mamadi Doumbouya légitimaama, wi'uɗen fow ŋatay hondu mun ndun, ndaarindiren kadi. Parce que ɓe sikkude o lanco mbuuɗi ɗo continuer. Annda ɓe no woodi ko ɓe yeeta. Tant que ɗum ɗo waɗaali, ɓe waawataa wonde ok, ɓe bonna leydi Lagine ndi. Haray ko ɗum ɗon ila bailleur de fonds haa société opérateur ɓe porom paran. Ko ɗum yeetiiɓe ɓe waɗay ko duwa kon si tawi woni ɓe golliday e maɓɓe. Haray ko ɗum fewndi. Aliou Ba, hiɗen anndi ko jogii Aliou Ba ko bonnugol doole enen Fuuta Jaloo ɗen. Aliou Ba wi'a ɓe, o waɗa ɓe ko goonga o haali. O gollaali ka e gouvernement leydi, alaa ko ɓe tooñira mo. Kono ɓe addii mo laabi ɗiɗi tati nayi, hiɗen jooɗii wedditi, hiɗen sutii responsable ɓe buy, alaa wowlude innde Aliou Ba. Fii honɗum hatta ɓe wowla innde Aliou Ba? Hiɓe anndi o suka ɗo kadi o fokkitii ɓantaade. Maintenant si innde makko wowlaama, haray ko ɗanningol hoore maɓɓe. Kono wonaa feere non. Daree fii musiɗɗo mon on. Woni parti politique ji ɗin jogiiɓe doole ɓe jogaaki, daree fii Aliou Ba yo o yaltu. Ko musiɗɗo mon on ni. Wota on jaɓu wonde manna si tawii onon heɓi, maanaa onon feƴƴi, musiɗɗo mon feƴƴataa, heɓataa. On daroto wonon défense. Ɗum ɗon labaaka. Wowlee fii Aliou Ba. Daree wi'on yo accite. E hedditiiɓe fof wonaa Aliou Ba tun. Hiɗen anndi o suka ɗo, o ɗo, Aliou Ba o mo suti ɗon ɗo e hakkille an dey. Si tawi woni o ɗo votanaama élection, o gañike, mi hoolaaki o muññoto, o yaafoto, o jaɓay on accord ɗon. Haray vraiment wakkiloɗen, déterminoɗen, suusen, en artoyay e détail ji njani moolanaaɗi. Haray jamaa on no duwa défendude valeur Aliou Ba on en tant que Fuuta Jaloo, en tant que Guinéen, en tant que neɗɗo yiɗuɗo goonga, no anndi ko suka jannguɗo, intellectuel jo, annduɗo ko fewndi, annduɗo ko yewtete, suusuɗo reedu. Meɗen faalaa siga ma buy, hara na suuɗagol ŋoño ƴi'e. Faamina ko teewu jogii. Merci beaucoup. On yaafoto lan. En artoyay ko fewndi.